الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التناد. bandiraɓe julɓe moƴƴuɓe tedduɓe yilɓe almustafa sallallahu alayhi wa sallam, on calminama, on mantama, on duwanama, on ƴamanama. En garte qissa siddiq, en mbi en mbawa haalde aba bakri taw en kalani almustafa sallallahu alayhi wa sallam. Al-Mustafa ko giɗo Allah ko cuɓaɗo, Abu Bakri ko cuɓaɗo. holi sababu? Sabu omo yiɗi giɗo Allah, omo yiɗi Al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. kanko e goto mon gonɗinta hami ɓuran ɗum yimɓe fof bandiraɓe julɓe. Nam nenam bandam mbawi boy aɗa horsi aɗa yiɗa aha ko Allah wi ya ɗofte, ko Allah wi yo moƴƴema, ko Allah wi ya yurme, ko Allah wi ya rokke, ko Allah wi ya hajjire, ya mahane, ya safre sa sellani. kono noon Al-Mustafa yo ɓuren guite men bandiraɓe sehilaɓe. Nam ñande yumma dogata, ñande baba dogata, ndeysan goto fo horam annabaɓe. kanko wiyete teftefane ɗaña gondo keɗa o rokke ko hay goto meeɗa rokkede ɗo Allah wimo wala sawfa yutika rabbuka fatarda. ma Allah weltine hay ko wayno Ousmane Diam Malick ko julɓe fo jurme jaafe mbiye naate aljanna welinanore yanoɓe garta. oɗon foti yiɗede personnalité mondial numéro 1 Al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. nenan bandam juule makko hande ko aljuma biya allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad kama sallaita ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidum majid. e darsu men ɓennuɗo en mbino inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. leylan mbinoɗo Al-Mustafa maayi o ruttima to jomiraɗo o wiya aɗa yiɗi heddade aduna gona lamɗo e annabi. o wi ala mi ruttoto joomam, mi ruttoto. o yewni Allah, o yiɗi ruttade to Allah, to Jibril. ɗum waɗi Fatima wiya kurba babam bandam farmata woyi sahabaɓe goyi bandiraɓe ko toon paaɗen en jejjirani. Nam alladhina idha asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Anas ibn Malik o ñande nelaɗo ari madina lewni leeri. o ñande nelaɗo maayi madina ɓawli. an mo sunna nelaɗo ala e ɓernde ma nde aɗa ɓawli, ɓernde ma nde ɓawli. wawaya mosde, wawa jalde, wawa rokkude, wawa jokkude enɗam, wawa julde ha welto, wawa sakkade ha welto. welataki Allah, saabu gaño Allah welataki Allah. bandiraɓe sehilaɓe. Nam kullu nafsin dha'iqatul maut, kullu nafsin dha'iqatul maut. kala meɗɗo wurde ma meɗ mayde bandiraɓe sehilaɓe. Nam afa in mitta fahumul khalidun, afa in mitta fahumul khalidun. kullu nafsin dha'iqatul maut. so jol makka mayi hol keddotoɗo min ma nena bandam ke rutta ngare paranen oɗo ñalawma. wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin. ken artoɓe to Allah goto fo haalde ko golluno ko. مالي هذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها. ñoore ɓingol janfo o kala ko kalɗen, kala ko mbaɗɗen, kala ko golluɗen ma en tawoy toon. ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. o hol sababu nde deftere oppani ko mawni, oppani ko famɗi, fo windama ɗo. awa yeddude so jomum yeddi ɗemgal mum setto. yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun yawma idhin yuwaffihim allahu dinahum الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين. ترك قال لا إله إلا الله قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء. أي دمغل كو حالي دمكو أون حالنا جنغو أو حالنا كوينغل حال هرو يانو jungo haala holko wojjuno demgal haala holko jamfino gite kala holko jiino nofru haala holko nanno yo Allah hokken nande jam haalde jam yaha jam bandiraɓe seeraɓe en mbi inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. yummen Salama
o wi Abu Salama so yehinto lelaɗo en heɗo darsu so nani konngol ndeysan ara haalna mo Abu Salama aɗa wiya Salama nela sallah sallam wi so neɗɗo so musiba heptima ɗum wiya inna lillahi wa inna ilayhi raji'un caggal wiya allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khayran minha o wi nden min ngolɗo konngol nde Abu Salama mayi mbimi inna lillahi wa inna ilayhi raji'un o siftori ndeysan konngol joom galle makko jangguinnomo ngol ndeysan jangguin joom suma wirdu jangguin mo juulu jangguin mo sallige jangguin ɓiɓɓe ma goppe galle mon Allah wona ɗon nelaɗo wona ɗon Qur'an wona ɗon wiye Allah vocabulaire men Allah wonta hen wona yoyille mbaɗantami oɗo galle watta barke cukalel admani cukalel haɓama cukalel fiji cukalel simmima aha sabu juulo ala ɗon Allah ala ɗon ko seyɗani woni ɗon aha malaikaji jurmen ngala ɗon ngare mbaɗen galleji men galleji diine mbaleɗen belto mbeytoɗen ndeysan bandiraɓe sehlaɓe enam oy Abu Salama ma mbimi allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khayran minha oy mbimi hooram Abu Salama mbiɗa wawi dañde gorko baɗno makko ni abadan o gorko moƴƴo o gorko tedduɗo oɗo dokkowo o mo fiyata o gorko moƴƴo mo wawi dañcude ko way noon oyi mbeɗa jooɗi hen mbeɗa ñobba ndeysan mbeɗa ñobba guram tawan kadi mi laaɓi hen kadi mi gayni hen kadi eddam gasi oyi to nelaɗo honki sallallah sallam mbimomi bisimilla marhaban bi abi anta ummi sallallah sallam oyi coɗimi ndeysan oyi nelaɗo aɗa jooɗi tottumomi jeguinawi ndeysan mi lif o jooɗi hen o ɗaɓɓinimi hoore ndeysan o ƴamimi ndeysan o haali haw deƴƴi o wi omo yiɗimi sallallah alayhi wa sallam o mbimi ya rasulallah aɗa andi abadan min mi añarama kono noon min komi debbo kirowo teɗo jiiɗa kam ɗo min mi mawni teɗo jiiɗa kam ɗo mbeɗa heewi mbeɗa ɓesni ndeysan keɗe ko jol makka sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi mbiye sallallahu alayhi wa sallam oɗo tefantuma janggo sa yiɗama holmo jiɗata jiɗe oɗo bandiraɓe sehila personne on ganda mo neɗɗo mo Allah suɓi giɗo Allah sa yiɗi giɗo Allah amalama mbiye sallallahu alayhi wa sallam nenan banda ɓeynam nelaɗo jaabimo ceerno Ousmane holko almoustapha wimo ay kiram ma mami ñagonema Allah yo Allah ittane ɗam ɗo kiram ndeysan oyi ɓiɓɓe maɓe ko ɓiɓɓam mi ñamminaɓe ko ñammin ɓiɓɓam ndeysan mi rokkaɓe ko dokkum ɓiɓɓam oɗo woni almoustapha sallah sallam o wi mbiɗa noon a mawni a dañi duuɓi oyi hay min mi dañi duuɓi la ilaha illallah muhammadu rasul ɗum ɗo woni soulagé o remonti moral makko kanko sallah sallam ɗum waɗi juulɗo yarata psychiatre juulɗo ala dépression épreuve non julle ala ɗum julle ko beltiɗo ndeysan en andi kala ko heɓti ɗum worata ɗum kala ko heɓtaki ɗum jogata heɓtade julɗo ko jogui ko Allah wiya inna lillahi wa inna ilayhi raji'un mbiya mais c'est pas possible mais non c'est dégoûtant je ne peux pas vivre je vais m'en suicider non Allah ala e ɓerde makko so Allah woni e ɓerde beltoɗa ganda Allah kala ko waɗi Allah watta ko hanani non Ousmane Hammadou wi bandiraɓe sehlaɓe enam o dañci almoustapha sallallahu alayhi wa sallam ndeysan woni yimɓe ndeysan so maayi yimɓe mbiya alhamdulillah ɓe poftima en poftima e makko ndeysan en poftima e makko wona debbo goto guilɗo yimɓe fof ngalɗo Allah foftini en ndeysan ƴewaji goto joom suuɗo makko maayi ɓe mbimo an de joom suudu ma maayi oɗon gandi ko miiji oyi miiji mbimi mbeɗen yaha mi haalna joom suudam la ilaha illallah cirre diɗo makko ndeysan farmata makko maayi o wiya farmata maayi o wi omo haalno e farmata nde wonno so ummima bureau omo tampi o arata farmata soulagé mo so o banki farmata bankinamo so tikki farmata welnamo so heyɗi farmata ñamminamo so heeli fo hooli farmata holtinamo o farmata maayi o wi omo haalno e farmata ayaya quel amour nde yummen khadija ndeysan nelaɗo are makko ene ummi hayre ene yi jibrilu omo yi malaika nelaɗo yummen khadija wima an gueɗe ma buntata an a hulata an a hoyata an ka malaɗo an ka moƴƴo aɗa hotta koɗɗo aɗa teddina yimɓe aɗa ñammina alyettimen e miskineɓe aɗa anta ganɗo so ɗum woni jikkuma dañata koko jol makka woni ko Allah waɗama yimɓe jidma bandiraɓe sehlaɓe nam yimɓen salam holko wi ceerno Ousmane inna lillahi wa inna ilayhi raji'un hadis mo kalmimo bandiraɓe sehlaɓe rawahu ahmed nam bandiraɓe julɓe nam debbo noon so joom galle mo yalti aduna
o ƴamerake ha edda makko gasa neraɗo yo Allah hud on ɗon muhallil on muhallil lahu oɗon goni kon baara yego neɗɗo seera debbo mum tati sehil makko ƴeftu joom suudamo après ceeramo min ƴemtaɓe ɓeɗo ɗiɗo fof koɓe kuɗaɓe desɗo o e desanaɗo fof ko huɗaɓe bandiraɓe sehilaɓe eynam so debbo noon ndeysan ceerno Ousmane chéri makko koko maayi onon Samba Diallo hoto artan ñande janaysa tan mayɗo so hay ubbede gaɗa aɗa ƴama noon sona taw ngol dokka konngol tan mbaɗa hono wiyete mbaɗa allusion wona allusion wiyete mi anda ɓe jiriɓe tan konngol tan mbaɗa ɗon taw a haalani ha lakte eynam Allah wi eɗen mbawi wadde ko way noon eynam ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم كنك الله أندي لا إله إلا الله سامبا جال أربعين يا الله يرمم يا فم يجد من جابهم لا إله إلا من تنقادم نمو بيدو تنقادم هروبو تنقادم مو بيدو تنقادم ولا كلام كا يوون دفار مرهمي أرت أنني يو سورندو يوون دوين سوكا ما بينون بيا مسلمين سؤال جميع سمين توني ما أدم مساك نيب ما أدم ab gawri mi adda butel dilwin mi adda ma krem lif boy anani de e taw non o yidi ko jamde e dum do ne sella e diine biya e oppudo tengade ham arta e na la ilaha illallah al mustafa wonko jogi wonko rokka hay goto rokka ko dum bandirabe sehilabe e nan ummahatul mu'minin caggal ne lelaɗo maayi hay goto mabɓe restaka ɓe destaraki e nam wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada ɗum ko jol makka ne wonno kamɓe koɓe yimmiraɓe men ɗum ɗo wawa wonde bandiraɓe sehilaɓe e nam wayni imra'atun wahabat nafsaha linnabi in arada annabi an yastankiha khalisatan lak min duni lmuminin hay debbo so rokki almustafa hoore mum ene sella kono an noon debbo rokkimo hoore mum taw ala wali ɗum sellata nelaɗo wi debbo resnata debbo resnata hoorum resnata hoorum tan ko pijowa debbo pijowo resnata hoorum taw wali ala hadis taw wali arani rawah ibnu maja e na mbiya ceerno Ousmane vraiment min baba men mbi abed minen ko sunna min dewi joni noon baba wi après calimi ay sa ani noon sa ani so gorko ma fima boxe yitere donka dañde ɗo jaaɗa donka dan ɗo koɗɗa e na sunna wima ko ya ɗofte jinna ma baɗe ɓe jabirani mo bakkar e min ko sunna de ɗa wi ka nobɗomo tan sa nobi gorko bamma humani kawma humani so gorko fiima a dañanaɗo koɗɗa c'est des sentiments et il y a beaucoup de choses après ça après diftungu après dîner il y a beaucoup de choses il y a dépasse ala mbeɗa yaha diftungu ya le fight ya la guerre ya fof nan hen na mettere nan hen fof nan hen ñaw nan hen fof nan hen donc wadde famille vivre en famille en communauté en himmino fe sa dañi caɗele enen sécurité sociale men ko bandiraɓe men ko yummiraɓe ko babiraɓe wi an goto a wawa wadde famille bandiraɓe sehilaɓe enam ceerno Ousmane hoto paaɗen koto almoustapha ndeysan e mbi almoustapha o mayi sallllahu alayhi wa sallam ndeysan sahaababè hankadi jiiɓima ɓe donki andude koɓe mbaɗata bandiraɓe sehilaɓe la ilaha illallah kabaro ari ɓe nani almoustapha sallah sallam farmata bintu ceerno Ousmane holko wi farmata bintu ya abata ajaba rabban daa ya abata min jannatil firdawsi mawa ya abata ila jibril na'na la ilaha illallah e babam ndeysan firdawsi babam maayi mbeɗa jaala babam jibril onon gandi mo farmata mo jaali o jaali ko jibril alayhi salam la ilaha illallah umarul faruq nanirani kabar o jam umar ari o dari hakkunde yimɓe o wi mi nani noon yimɓe naafigeɓe nan ɗo henne eɓe mbiya nelaɗo maayi eɓe asima nelaɗo mayani koyi kala biɗo nelaɗo maayi ko naafigi nelaɗo ko jaaɗo no annabi Moussa yano to Allah barɗo 40 ko gartowo so nelaɗo arti ɓeɗo wiɓe nelaɗo maayi mamin piiɓe mamin mbarɗa min taƴa koyɗe mabɓe ɓeɗo naafigeɓe wiɓe nelaɗo maayi taw nelaɗo mayani la ilaha illallah muhammadou rasulullah وينلاɗo ma artu Umar ronki andu ko haala Aboubacry ari as-Siddiq ndeysan khalifatu al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallam Aboubacry ari wimo Umar jooɗo Umar deƴƴu Umar jaɓani nelaɗo yi ko Aboubacry yi o tawi nela sallallahu alayhi wa sallam ɗo suddaɗum o ɓuuci yeeso ngo ndeysan o wimo mayde a mayata laabi ɗiɗi mayde Allah windema nde a nden a maayi ɗum kono ndeysan bi abi anta ummi sallallahu alayhi wa sallam o wi Allah rindema e mayde ɗiɗi mayde andande en a maayi ɗum ndeysan sallallahu alayhi wa sallam Aboubacry wi Umar jooɗo Umar sali jooɗade bandiraɓe sehilaɓe Aboubacry ummimo ɗon oppimo ɗon yehi dari banggue goɗɗo bandiraɓe sehilaɓe Aboubacry noddi yimɓe gaditani Aboubacry
أبو بكر يوم بندر بسيلاب أما بعد كوين بدن حال لا إله إلا الله كان دوان نور محمد صلى الله عليه وسلم محمد صلى الله عليه وسلم ماي إمون دوان نور الله فو الله كقر ما يرى وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين ابن عباس وي يمبه الليبه ميدا او نande odo aya ndebe nani odo aya be ganni ndeke al mustafa mayi sallallahu alaihi wasallam de mustafa ndesan so mayi tan goppon diina tan baylon mbadan ya tayime mbadan bawdi mbadan fof de ilaha illa allah muhammadur rasulullah muhammadun ko rasul tan no annaba foni o mayi umar nde nani odo aya o andi ndeke ko abubakar haali ko umar fukke leydi bandirabe sirat koydam makko donki nangudemo madina bawdi kurum bene ngoya bene pirlo la ilaha illallah gido mabbe may so gido ma may ndeysan girma beddo gondi ndeysan bernama musa kono en kalta suna ko bili allah en ciekata chomci en ciekata en kalta mbira galle boni sa galle boni malaika be yo bon sa dépasse nati wonde malaika mbati yo natu wonde mbira ko inna lillahi wa inna ilayhi rajiun do wondo sallallahu alaihi wasallam sa juule makko ndeysan o ruttuma salminama o ruttuma ko julda e makko o mon ton o mo fadi en ha to weedu makko to o ya hayyo nejelum waylube caggal makko be non biye suhqan bu'dan subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin alhamdulillahi rabbil alamin